والرفع للقرآن والعلم كما ينزل عيسى يقتل الدجال، وفتح يأجوج وخسف والى نار تسوق الناس أرض الحشر، وفتنة المحيا وضم القبر، وبعذاب القبر والفتان، والحشر والنشر وبالميزان، والنفخ في الصور ونشر الصحف، وبالصراط ثم هول الموقف، والمؤمنون ينظرون الرب في الحشر والجنة دار العقبى، ويشفع الأخيار من بعد النبي في مؤمن موحد معذب. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, townuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. O mo o nuli e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow. O juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokki en kan diina ɗon, o tabintina en hoore makka. O ƴetti en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifirɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo, himo jokki, himo soggande en. O waɗɗii julɗo yo fiɓu telen Allahu subhanahu wa ta'ala, e telen nulaaɓe makko ɓen kadi. O wi'i ɗo, wa athbitan, yani wa athbitanna, tabintinnan dey, nuunu on ko nuunu tawkiid, tabintinnan dey, lil anbiya, ay lil anbiya'i, wonande annabaaɓe ɓen, tabintinnan ɓe al amanata, hoolaare, wonde ko ɓe hoolaaɓe, ɓe janfaaki, ɓe ɗuytaali, ɓe ɓeydaali ko ɓe wi'anoo yo ɓe yottin kon. Ko ɓe hoolaaɓe dey. Tabitinnan ɓe ɗum. Wassidqa, e goongugol, ko ɓe wowli kon kadi fof ko goonga. Ɓe fefindaaki, ɓe wowlaali e hoore Allah ko Allahu yamiraali ɓe. Ɓe goonguɓe. Tabintinnan ɓe ɗum. Wa tabliiga, e yottingol ngol kadi, tabintinnan ɓe wonde ɓe yottinno ko Allah nelnoo ɓe kon, ɓe yottinno ɗi. Wal fatana, e ƴoyre haqqille, wonaa ɓe bulawuɓe, no yimɓe yedduɓe wi'i ɗum, "Aa, ɓe ko komooɓe moodi, ɓe alaa haqqille." Argol tawa yimɓe fof no fewtiri senngo, an wi'a naa ɗum, wonaa opposant fof. Ɗum naa ƴoyre non. Fatana ko azzaka, zaka albadihi. Ƴoyre tawa no woodi ɓe tawata, so a lanndike ɓe, hay si ko jilɓu non, ɗo e Allah gari ɓe lanndaade, haray ɓe heɓi ko honɗum ɓe jaaboto. Ɓe jaabo ma ko tawata, ii, ɗon ko kañum tigi non, ni badaa. Ɓe jogii ƴoyre, haqqille, ɓe njofiɗintaake, wonaa ɓe njofooɓe, naa ɓe komooɓe. Tabitina ɓe ɗii sifaaji ɗo, kala enen ɓiɓɓe Aadama ɓen, ko ɓuri timmal en alaa, timmal fes, tawa on tigi alaa ka ɗuytoree e nokku. Kono ko ɓuri e meɗen timmude haa jogagol haqqil e ƴoyre e teddungal e koohoyaagal e jikku moƴƴo, jikkuuji moƴƴi ɗin, hoolaare, nunɗal, peewal, reenaare, kulol Allah, ko nulaaɓe ɓen e annabaaɓe ɓen. Ɓee ɗoo ɓuri. Tabintinan ɓe ɗum de. Tawi hii kon non, hii kon non alaa ɗum. Wa kulluhum, kamɓe fof maɓɓe, bil mu'jizaati, kaawakeeji, uyyidu, ɓe semmbiniraama. Ko woni kaawake mu'jiza, huwa al amru al khariqu lil aada. Ko huunde nde tawata aada yaara, mbowka yaara, woowaaka ɗum ɗon no waɗa. Wiirugol hara na e machine mum woni, na mara gabitanji, mbowka yaara wonde ɗum ɗon no waɗa. Wongol, masalan, banu Aadama, wongol balɗe o ñaamaali, wona yontere, lewru, lebbi ɗiɗi, ɗum kadi en anndaa ɗum, ɗum woowaaka. Allah subhanahu wa ta'ala, kamɓe nulaaɓe ɓen, annabaaɓe ɓen fuu, mo bee no woodi ko Allahu jonniri ɗum e ŋalawji e kaawakeeji, ko hollata o wonaa meho nii, wonaa neɗɗo nii nana nii. Waɗi si a yaltii e yimɓe, ko onon njanɗiɗi, ko onon yanngoɗi, ko Ko onon wowoni. A holli ɓe ɗon wonde an no woodi ko annduɗaa ko ɓe anndaa. Ɓe sikkitoto, ɓe addanaa ɓe dalil. Inna yo, ɓiɗɗo kaari kadi, o ko menen jombo e nene mum addi ɗo. O ko bireedi amen ngo o ittiri ɗo kooje haa o fotini, o inna men kanko ko huunde kaari. Kono si a waɗi ɗon ko kamɓe ɓe fof ɓe waawata waɗde, ɓe no heewi. O no woodi ko Allah anndini mo. Ɗum woni mu'jiza. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala sembiniri nulaaɓe makko ɓen, annabaaɓe makko ɓen. O jonni ɓe piiji ɗi tawata, yimɓe maɓɓe ɓen kañum ɓe waawata waɗde ɗum koy. Ɓe anndi wano annabi Ibrahima, o bugaama ka nder yiite. Yiite nge tawata hay fayre sonndu rewi hoore magge ɗon, suluuru ndu, sonndu ndu, ndu sumay ndu taaya. Kanko o ƴetta, o buga nder ton. Woni haa ɓe sikki ko kembuje woni ton, ɓe wiya mo yalta, mo yaha. Tawi hay conci makko ɗin sumaali. Anndi ɗum ɗon ko kawa. Musa alayhi salam, Allah seekani mo maayo ngo. Waɗi mo pecce ɗiɗi, sey waɗi laawol haa hewtoy ka leydi. Tawi ɓe cippay ton ko mbukulaydi immoto, ka ndiyan ɗan waalinoo ɗon. O lumboy fes kanko yimɓe makko ɓen, ayɓe makko ɓen, Fir'auna e konel mum ɓe yooli ɗon. Annabi Nuh sallallahu alayhi wa sallam, ɓe anndi o moƴƴini laana. Aduna on kaɓe woni ɗon fof heewi ndiyan, laana ka yahi haa hewtoy dow ka duule ɗon. Ka cippi, hay huunde waɗaali. Isa alayhi salam, ɓe anndi o wurnitayno mayɓe, o wontina wumɓe. Sifa ɗum ɗo. Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wa sallam, mu'jiza makko ɓurɗo mawnude on ko Alqur'an mo tawata o fewni yimɓe, o janngaama, o waylaaka, o wattitaaka, yanngaama haa ronkaama, kono o heddike no wonirnoo no siècle ji 14. No woodi mu'jizaaji ɗi o waɗana. Ndiyan ili e juuɗe makko yalti. E ndiyan seeɗa ni mo waɗi junngo ngon ɗon, fof no arano. Ñeɗoowo ko salligo, ñeɗoowo ko yara. Yimɓe yahay ɓe wuluure. Imiran mo ko tun, ɗum tata gooto no waawi yarde ko ngayna. Ko non ñaametee on, Allah waɗi e mu'jiza, o ɗuɗɗingo ñaametee ko tawata e hay yimɓe 10 haarataano mo. Kono yimɓe teemeɗɗe ñaami haa luttini. Lewru ndun ndu seekike e goɗɗi goo, e goɗɗi goo. Idan ɗum ɗo, Allah subhanahu wa ta'ala ko ɗum ɗon o teddinirta ɓe o nuli ɓen. O waɗana ɓe ko o waɗanaali yimɓe maɓɓe ɓen. Ɓe waɗa piiji ɗi tawata yimɓe maɓɓe waawata waɗde ɓe, haa ɓe tawa ɓe wona ŋalaw. Mu'jiza ko ŋalaw, ko taw, so a yii tun ko woowaaka haa hannde ko a yi'aali. A ŋalɗay on tawan ɗum yii huunde kaari, Allahu akbar. Ɗum Allah sembiniri ɓe. Wa khayruhum, ko ɓuri moƴƴude maɓɓe kamɓe annabaaɓe ɓen fuu, khitaamuhum, ko timmoode maɓɓe on, ko sakkitiiɗo maɓɓe on, ɗum le Muhammad ko Muhammad. Kanko woni Imaamul Mursalin wa Khatamul Anbiya. Kanko woni timmoode annabaaɓe ɓen, kanko woni almaami nulaaɓe ɓen fuu, kanko woni hooreejo maɓɓe on. Si no waawi wiyeede jooni, kanko woni premier ministre on, haray chef de gouvernement, haray no waawi naɓireede non. Kadi khussa, tawan, ɗum ɗo, ngal Qur'an ɗo ko Allah tun suɓii mo waɗani mo ɗum. E hannde ko yahi e nder Isra wal Mi'raj on, o yawno o julni ɓe Baytul Maqdis. Ɓe fof hiɓe qirriti ɗum, hiɓe jaɓi ɗum kadi. Allah no ƴettani ɓe kadi aadi, ƴettude maɓɓe aadi, kamɓe annabaaɓe ɓen fuu e nulaaɓe ɓen, ƴettana on tigi aadi, si mi nelay goɗɗo, si o aroyi fewndo ma, a jaɓay sumetaade ley makko, wona e ley konngol makko, on tigi na hii, a bisimilla. Oɗo Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓurɗo moƴƴude e annabaaɓe ɓen laaɓɓe, o wi kadi khussa, o hertinaama kanko, khas koy ko beru ma an tun, ɗum ɗo ko beru ma. Imo waɗana kanko tun ko hertanimo beru makko, o wi bir ru'yati, yi'ugol. Yi'ugol ngol, yi'ugol Allahu. Kanko tun heɓi ɗum. Yahugol heɓa audience ya haa ka Sidratil Muntaha, ka jaaɓe hattirde. Kanko tun yi'ugol ngol yalli o yi'i Allah, jaati Allah on. Ka o yi'ano Allah tigi, koko jalbi o yi'i. Salafu salih no yeddondiri. Abdullah ibn Abbas no yaari wonde o yi'uno Allah. Ra'yal ayn. Si tawi ɗum woni ko non, hare ɗum non ko kanko tun heɓi ɗum e ɓiɓɓe Adama ɓe. Yi'ugol Allah. Annabi Musa, o yewtidi Allah. Ko on o wi'ino, "Rabbi arini anzur ilayka." Qala lan tarani, walakin anzur ila al-jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Wawano yi'ude. Nene men Aisha, e riwaya makko, ko wonde Nelaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, ka Mi'raj, o yi'ano Allah. Ɓe landike o ɓeyni, "Hal ra'ayta rabbaka?" Qala, "Ra'aytu nuran." A yi'i jeyɗo ma o? He, mi yi'i ko jalbi. Mi yi'i ɗo ko jalbi. Ɗum ɗon, tangini ko ɗum ɗon ɓuri sellude, ɓurɓe ɗurde ɓen e salaf hadhihi umma, ko ɗon ɓe yaari. O hertinama ɗum ɗon wal mi'raji e ƴawgol. Araja ya'ruju. Ko ƴawgol ngabbugol, ƴawgol dow. O yehi haa o hewtoyi sengo dow asama jeɗɗaɓo. Dow ton, nden andi ko ton julde nden, ko ton nde farla e hoore makko. Yewno haa, hay Jibril wi, "He, menen place amen o ko ɗo hattinan, jon si Allah feƴƴinima yeeso, ko kanko andi kono min, ko haa ɗo mi wawi arde." Allah subhanahu wa ta'ala ƴeeŋini mo haa ka o hoddi yo ƴeeŋu ɗon, farli e hoore makko julɗe nde 50. E nder e ƴeeŋu gongol, asama mo ɓe hewti o, asama no mari aynuɓe, no mari dambuɗe. Ɓe konkay, ɓe ɗaɓɓay, e duŋaye yo ɓe newnan ɓe, ɓe naata. Ɓe lando ɓe, "Ah, ko an hombo?" Jibril ina ko min, min Jibril. Kanko mo anda, mo, yani koye dow ton o jeyra. En, "Ah, ko an tun kayɗa wonde e goɗɗo?" "Ah, miɗo wonde Muhammadu de." "O nulanoma?" "Hi, ah, bisimilla mo. Bisimilla, tooli." Ko non ɓe yaari, haa ɓe hewtoyi dow. O taway e asama be, ɓayde o taway ɗon e nulaaɓe goo. Tawi to Muusa, o tawi to Iisa, o tawi to Ibrahim alayhi salam. En andi, ko Muusa alayhi salam yeeti non, ɗe julɗe ɗe 50, ɗe Allah farli e hoore ma, an e mofto ma ɗe. Mi sikka on gayno e min e Banu Israila, min gerdi ko hewtani. Kono miɗo andi kam min waynodiri ɗo. Ɓay Allah jeeɗo ma on no yiɗu ma, yilto toroɗa mo yo ɗuytan. Jeeɗu mo, o ɗuytante koy. Yilto, ɗaam. O yilti, o tori Allah, Allah haray nawa salare kono, mofte an ɗen ko lowri ɓay ko an tagi ɓe ɗa andi. Sa ɗuytani men ɗo haray no wela men. Allah wi, "A jooni mi itti joyi." O yilti, o inni, "Ni ko on no wayi?" O inni, "O ɗuytani men joyi, ɗon woni 45." O inni, "He, yilto fay." O yilti kadi, "Aray ɗo fay, moƴƴere men si ɓeydike, aray meɗen jorti." Allah inni, "A joyi kadi ittama." O arti, mo welti. Musa wi, "Ko jelu ɗuyta?" O wi, "Ɗuytama kadi joyi, lutti 40." He, yilto fay. Kono o jilli hakkunde Isa, e Musa e Allah subhanahu wa ta'ala. Kala voyage ka o yehi, julɗe ɗe joyi ɗuyte. Haa lutti ɗe joyi te ɗo ɗe on ɗe nge juulude. Mana 45 fof o itta. Hay ɗen noon le, Musa ene yilto, toroɗa jeeɗo ma on yo ɗuytan. He, mi hersi. O inne jooni mi faalaaka golle. Si tawi toragol ngol ɗuuɗi, min de ne tigi on ko sama kala faalɗa. Jooni mi hersi. Allah subhanahu wa ta'ala inni he, koɗe jowi ka golle, kono ko 50 ka joddi. Ma yubaddalu qawlu ladayya. Idan ɗum ɗo, ko kanko Nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam tun heɓi ɗum ɗo, e ɓiɓɓe Adama ɓe. O ƴeeŋinira bir ruhi, ruhu makko on wal jismi e ɓanndu ndu. Ruhu e jismu, ruhu on neɗɗo no yaha, no yaha dow ga, no hoyɗa, no hoyɗa no yehi ka Allah, no hoyɗa no yi Allah, no hoyɗa no yi Nelaaɗo, no hoyɗa no naati aljanna, ɗum no hoyɗa, no hoyɗa. Ruhu on no yaha, no jinda ton, acca ɓanndu no waali ɗo. Kono hara ko ruhu on e ɓanndu fof ko yaadi dow ga, o way. Ɗum ɗon hewtoygol e nde nokkuure ɗo, ɗum ɗon ko Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tun Allah hokki ɗum. No woodi e askintinniiɓe e l'islam wiiɓe ko ruhu makko on tun yehi, ɓanndu ndu yahaano, ɓanndu hari no ɗon. Si tawi ko ɗum ɗon haray o ɓura luttuɓe, haray o heɓaali mujiza. Ko o wi ɗo ko, ko ɗum woni goonga, ko bi ruhi wal jismi. Wa bi tanaji, o hertinaama kadi gundondirgol e Allah. Yahgol haa Allah yewta mo, o nana, "Ma zaga al basaru wa ma taga." O hertinaama ɗum, o hertinaa kadi wa bil liwa, o hertinaa darako. Yawmal qiyama mo jogii darako makko feereejo. Yi'oto tun anndo ko darako Muhammad woni, yimɓe makko, jama makko. Amma himo ɓuri annabaaɓe ɓen e nulaaɓe ɓen fof jama yimɓe. Ka wongol populaire, jogagol population, himo ɓuri ɓe fof. No jeyaa e ko teddinta goɗɗo heɓugol iwtirɓe ɓaawo buy. Annde ka woteeji ka nunɗal woni toon, ko ɓurɗo yimɓe o, ɓurɗo jama o, ko on foolata. Donc kanko sallallahu alaihi wasallam o heɓtinaama ɗum ɗo, wal hawdi, e weendu Kawsara ndu. Ɗum ɗon, sabu annabaaɓe ɓen fof no jogii goy, no jogii beeli kañum kadi. Kono weendu makko ɗum, ndu ɓuri ɗiya fof. Nela sallallahu alaihi wa alihi wa sallam no sifi fii ndu ɗo, wonde si on tigi yarii ɗon yarande wootere pet, haray hannde kadi kanko e ɗon ka ɓe wayno. Himo yarira tun jiño maa muuyo, kono naa ɗon ka. Mo sifi ndiyam mayru on no rawni, no wayi wa ɓiraaɗa, no weli, no ɓuri njuuri. No woni ko ɓuri njuuri. Ko woni ka laakhara ko heɓdirta, ko woni ka aduna ga ko ya akhi. Kanko Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, kanko atto yahude ka weendu, ɗon habbi o jama o. Yara jama on no ɗon ɗa no tampi. Dari e naange haa, awa, o yarnira woɓɓe sooke o makko. Bisimilla, are, are, are. Itte fini fana. Kono en anndi no tabiti woɓɓe goo raɗete puttine. Malaykaaɓe raɗoto woɓɓe tawi ɓe jogii maandeeji mofte Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Kono ɓe waɗino bid'aaji ɓaawo Nelaaɗo. Ɓe wattiti malaykaaɓe ano non tappa ɓe, luuboo ɓe. Nelaaɗo maa ka accee ko yimɓe amen non tette ɓe feƴƴa. Ɓe, "Innaka la tadri ma ahdathu ba'daka. Ghayyaru wa baddalu." A anndaa ko ɓe geri ɓaawo ma. Ɓe sansuno nooneeji no rewirta Allah non, goɗɗum goo ɓe wattino ɓe faalirano. O inna sohgan, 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 o ɓe woɗɗo, ɓe woɗɗo, raɗee ɓe. O wi wal wasila, o hertanaama kadi jokkorgal. Wasila, ani ko toragol jaɓane. Kanko, kamɓe nulaaɓe ɓen fuu, hiɓe mari, Allah no okki ɓe du'a, so yahoy haa hewti kuntum ket, mo ɓe du'o, on ɗon Allah jaɓay, on ɗon ɓe jogii assurance wonde on ɗon du'a ko jaabotooɗo. On ɗon kanko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko manki on ɗon laakhara. O utilisaali mo ga, luttuɓe fof utilisi mo ga. Wa bi shafa'ati, o herɗinaama kadi tefoore mawnde nde. Annabaaɓe ɓen fof tefay, yimɓe moƴƴuɓe ɓen fof tefay. Kono tefoore mawnde nden fii reggilgol, fii yo Allah ñaawo hakkunde tagoore nden, ɗum ko kanko Nelaaɗo. En anndi no ari hadis selluɗo. Si yimɓe ɓen tampi ka darngal ɗon, Lakkere nden ɓe, ay nangen addete haa lutta hakkunde yimɓe ɓen e magge ɓeru fayda mayluji 3. Ɗum yona hay 8 kilo. Si ɓe tampi haa woɓɓe go anta inna enen. Ɗen andi Allah no suɓino woɓɓe hakkunde meɗen, nuli ɓe, teddini ɓe. E wiya hen ka ɓen ɗon, inna ɓe torano en Allah, Allah ñaawa hakkunde nde tagore. Ɓe fuɗɗora Adama alayhi salam. Ɓen na Adama ɗum ɗo fof ko ɓiɓɓe ma e tanira e tantirani. Ɗum ɗo fof ko an, ko zurriya man. Hiɗa reeni ko yimɓe ɓe woni hoore mum ɗo. Joni, torano en jeyɗo e mo. O ñaawa hakkunde jeyaɓe, yahoɓe ka aljana ɓen ɓe fowto, yahoɓe ka yiite ɓen, ɓe heddoda e lettere. Min he, ono fof ma paaki ko mi maapi. Allah no wino mi tan mi memu leggal ngal, mi ñaami leggal ngal. Min ko ɗum maapini mi de. Nafsi, nafsi, hoore maapini, mo koye debri en hoore mum. Ɓe ara ka Nuhu alayhi salam, ɓe wullito. Nuhu inna he, min andi min wurno yimɓe amen fof. Mi inni Allah wota accu hay goto e maɓɓe. Waruɓe fof haalan. Muluɓe. Sabu ɓeeɗo ɓe jibinta sina bonɗo kefeero. Min ko ɗum maapini minen. Ɓe mo ɗon ɓe ara ka Ibrahima alayhi salam. Ibrahima en he, onon fof maapaaki. Inan fenno penaale tati. Kono wayndira e Allah e ɗen ɗon penaale, min ko ɗum maapini mi. Ndaare goɗɗo go. Ɓe yaha ka Musa. Musa inna he, min ɗo maapi ɓuri on. Wari mi warno wonki. Wongo Allah wino yaafi kelen kono. Mi suusa. Min ko kadi mi fewtine mo ɗo haala wokka go. Ɓe ara ka Isa alayhi salam. Isa inna yo. Ɗo andi min, yimɓe am ɓe no wino ko min, ko mi Allah ma, ko mi ɓiɗɗo Allah. Min e nena fof ɓe inni ko min Allah. Min ko ɗum ɗon maapini mi, hey, yahe ka Muhammad. Tañini ko ɗon solution woni. Ɓe ara ka Nelaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nelaɗo sujja, suuya sujja ka takko arshi Allah. Ko juuti. Allah wiya mo, "Irfa ra'saka, was'al tu'ta, washfa tushaffa." Ɓantu hoore ma nde, na sujjugol golle lannino, ko joddi lutti. Lando ko faalaɗa ko okkeɗa. Tefino, jaɓanɗa tefoore. Won faala. Aɗum hakko ya ñaawo hakkunde jeyaɓe, min awa gasi. Mi newni. Ɗum ɓe ni ash-shafa'atu kubra. Ɗum ɗo ko Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam hertoy. Kono sina ɗum, tefangol yimɓe, e hertiɓe, ɓe Allah weltori, e tefanede, jaɓi newni tefowo yo tefu, weltani wela tefanteɗo on, ɗum ɗon nulaɓe annabaɓe fof waɗay bal yimɓe moƴƴuɓe kadi waɗay waddu e ɗum yeeso. Wa bil fadilati, e ɓural, Allah subhanahu wa ta'ala no hertani sallallahu alayhi wa sallam ɓure goɗɗe goo, wono daginangol mo e jawdi kono hoyri, jawdi heɓotonde e jihaadi, ko kanko tun daginana ɗum, e Allah waɗugol mirin, tawa si o fokkitani ay ɓen, si ɓe nani inde makko tun, ɓe hulay. E waɗanagol leydi ndi ko laaɓal, ka tawa ka waktu heewi ma o, ɗa wawi tamade si ndiyan ala tamaɗa juula, ɗen ɓure nde tabbutude e hadisaji, nden sallallahu alayhi wa sallam hertina ɗum ɗo. Wa kullu ma qad ja'ana, kala wo ko ari e meɗen, anin nabi, iwi e nelaɗo, nelaɗo humpiti en, min malaki, wonde e malaikaji, ɓe malaikaɓe ɓe Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam sifani en, Jibril, e Asrafil, Malakul Maut, e woɓɓe go, e woɓɓe go. Aw anbiya, ma annabaɓe feƴƴinoɓe, ɓe Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam makani en awa annabajo no nokku nelano sanga kaarijo, e yimɓe kaariɓe, e nokkure kaariɓe. Aw kutubin ma ko defte, ɗe Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam fillani en wonde annabaɓe e nulaɓe okkano defte kaarije, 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 ɗum ɗo fof. Aw yawmina al akhir, ma ko Nelaɗo humpiti en fi ñalawma sakkiti ɗon, ko waɗata ka darngal. Immitagol daro yeeso Allah, pesane golle bonɗe e moƴƴe, hendo kaydiji golle muɗum e ko wayte won ɗum ɗo fof. Aw amri sama, ma fiyake ka asama dow ga, ka mala'ul a'la ga, arsh e kursi e ko yowndiri dow ga ko fof. Ɗum ɗo imanuna, gomɗinal meɗen, gayban, e hoore wirnagol, Bihi, e ɗum ɗo, qad lazima, waɗɗike. Ɗum ɗo fof no waɗɗi en, farli e meɗen. Kala ko iwri e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, e piiji wirniɗi ko humpiti en, waɗɗike en gomɗi, en jaɓu. Ko ɗum ɗo woni julɗankaagal tigi tigi, wona hoolagol ko reeni kon tun. Ko hoolagol ko wona e sifaneede ko hewtaali, maa ko feƴƴi no hara on tigi tawaaka. Ko ɗum ɗon woni hoolagol tigi. Ko ɗum waɗi si Abubakar Siddiq o inna As-Siddiq. Ko ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o royraama, o naɓaama, o ittaama ka suudu makko. O naɓaama Baytul Maqdis. O ittaama ɗon, o ƴawnaama dow. Ɗe julɗe farlaama e hoore makko. O arti, o hewti Makka ɗon e nder jemma gooto. Ɓay o wowlanii ɗum, o fillanike ɗum yimɓe ɓen, heeferɓe ɓen, eyo, awa en nana non goɗɗum. Ɓe noddi Abubakar, ɓe inni wala. Men yettuma ko feetuno jokkuɗaa. A jaɓanaano men. Kono, ana, a humpitike ko o wowli kon ɗo? Wo ko honno o wowli? Wo kanko ka jemma ɗo, o ittaama ɗo, goɗɗum ari itti mo ɗo, naɓi mo haa Baytul Maqdis, Palestine to. Ƴetti mo ɗon, o hay wurin o wonnaani wonde o ƴawno dow. Ko haa ɗon tun taw o hattani ɓe. Eyi, ni men ɗo, meɗen anndi ɗo ko yaarete ko lewru. Ka yaarete lewru, har ɗa waɗɗi ngelooba, maa puccu. Kanko inan no e nder jemma gooto, kanko yehi o arti ɗo. A anndi, a yi ko min wowlanano ma ko menen, menen jogii hakkil, ko a woni mara hakkil. Ko honno wiɗaa e ɗum? O inni e, o wi ɗum ɗo ko seeɗa. O wi mo yeetomi ko woni ka asama dow ga. Ka fawqa sab'a samawati, sengo dow asama'uji jeɗɗi dow ton. O yewtomi ton goɗɗum mi gomɗina. Ko hakkunde ɗo e Baytul Maqdis ɗo ka tawata min tigi na waawi seppude mi yaha. Ko ɗo wonanta mi, mi sikkito. Ko on woni feetuɓe ɓen. Ko ɗo tawi tigi on, oɗo ko gomɗinɗo, o wi'a As-Siddiq, heewɗo gomɗingol, jaɓugol hoolo. Ngam haray kala ko iwri e Nelaaɗo, huwa sadiqul masduq, ko kanko woni goonguɗo, goonginteeɗo, o wowlata, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. O wi ɗum ɗo gomɗingol e ɗum ɗo, haray no waɗɗi. Wa minhu, no e mum konko, yani min akhbarihi, ay, aw mimma akhbara bihi, Jam sallallahu alaihi wasallam ko humpiti en, tawata no waɗɗi en gomɗi, ashratu jami'i sa'ati, ko maandeeji, denndanangal maandeeji darngal. Yani, jami'u ashrati sa'ati. Maandeeji darngal ɗin fof, ashrat, ay alamat. Ashartu hiya al-alama. Ashartu huwa al-alama. Wa minhu summiya shurta, shurta li wujudi al-alama alayhi. Ɗo si police ɓe wiyete ko shurta. Sabu ɓe jogii maandeeji, teni, galonji ko ɓe annditire. Maandeeji darngal ɗin, ɗi fof majji gomɗingol ɗi. En anndi maandeeji darngal ɗin no mari, no woodi tosooki, no woodi njani. Tosooki ɗin buy e majji ari. No jeyaa e ɗin tosooki arɗi, Rasulullah ko humpiti en, no jeyaa e ko anndinta en darngal ngal woɗɗa, tuma yimɓe wonnooɓe ko fulawa, soppa rema reena en, aynaynooɓe. Ɓen watti darnugol étage ji haa tuggoyo fayda ka duule. Waɗi ka waɗaali. Woodi arnooɓe ɗo, tawi ko arrivé paye ɓe ardi Conakry. Tawi paɗal maɓɓe alaa. Hannde, étage ji buy ko kamɓe ni. Min wa an talida al mar'atu rabbataha. Debbo jibina patron mum, jibina mo kurkanto, ma jeyɗo ɗum. Ɗum no fof waɗi. Zamaneji bus, ɗi yalti heewugol wartindiro, zina saakitagol, ñaamugol riba ɗuuɗugol, e tooñeeji ɗuuɗugol, ɗum ɗon fof waɗiino. Kono no heddii ɗi njani njani, e ɓurɗi ɗuuɗude ɗi waɗaali taw. No jeyaa e majji, o wi ka shamsi, wano naange ngen, nge fuɗiray ka nge mutirta ka, nge fuɗira hirnaange, nge mutiroya funnaange. Ɗum waɗay. Wal Mahdi, e Imamul Mahdi, o feeñay. Ko Muhammad ibn Abdillahi o wiyetee. Ko o feeñata, wona Lagine de o feeñata. O Mahdijo yaltuɗo ɗo, Fii kala ko o wi'i ko mo telimi de, anan men jaɓana, men ɗon, on ɗon ko fenoowo. Ɗum Mahdijo, anndaa ɗo telimi de Allah no waɗi barki maɓɓe kadi. Kala men heɓi Mahdijo. Wiiɗo kañum yewta e Allah direct, kañum na ɓuri nulaaɓe annabaaɓe en ko takkoyagol, haray taƴidugol ko direct, o wi'ay Allah huunde kaari, Allah wi'a awa. Allahu akbar. Iskil. Na on ɗon de Mahdijo yaltay ɗo. On ɗon ko ka suudu Kaaba o feeñata. Hakkunde suudu Kaaba e Maqam Ibrahim. On kadi ko e Qurayshiyankoɓe ɓen o jeyaa. Wonaa e Fulɓe ɓen o jeyaa few. On o aray. Tawa leydi ndin tooñe ɗuuɗi haa feƴƴiti. Bandiyaagal ɗuuɗi haa feƴƴiti. O ara, Allah lammina mo, yonna mo doole, o hebbina leydi ndin nunɗal. O itta yimɓe ɓen e tooñe e majjere e yeddugol Allah, o atta ɓe laawol feewungol ngol. Haa Masiihu Dajjaali yaltoya. O yalta, o sonja ɓe, o raɗoo mo, haa ɓe aroya e teren Siinaa ga, Tuuri Siinaa ga, ɓe ƴawoya ɗon e fello. O ataaka ɗon, ɓe huuɓita fello ngon, tawa kanko e gomɗinɓe ɓen, julɓe tigi tigi ɓe fof, ɓe iyay fattoyi non ka hoore fello. Kanko Masiihu Dajjaali e yimɓe jokkuɓe mo ɓen, ɓe ara ɓe huuɓa ɓe ɗon. Ko e nder ɗum, Allah cibinata Iisa alayhi salam, o ara, o adda solon, on tumaati ɓeeɗa ɓe maaya, en janngino ɗum ɗo e hadisaaji goɗɗi goo. Ɗum ɗon ko e maaleeji darngal ɗin jeyaa. Wa kal jassasati, wano non kadi kun daabe on wiyetee ko jassasa, yani ko ñukkinotoo ko jassa, ko argol heɗito habaruuji, eggina ɗi naɓana woɓɓe. Ɗo witta jaasuus. Jaasuus ko espionjo. Kun ɗo daabe hun, kun humondiri e Masiihu Dajjal. Ko espion hun Masiihu Dajjal. No ari, no anndi Imam Muslim no yaltini hadis juutuɗo, ɓen hadis al-Jassasa. Ko Tamimun Dari woni ko fillani en mo. Hiɗen jaɓi ɗum, hiɗen gomɗini, hiɗen hooli. Sahaabaaɓe Nabi sallallahu alaihi wasallam wattane woɓɓe 10. Ɓe yawno ɓe ƴawi e laaku. O anndi laaɗe on tuma na moterɗe mari, ko linsere, ɓe watta ni si henndu wifi naɓa. Ɓe yahi noon henndu naɓiri ɓe nokku goo. Lewru fof hiɓe ka maayo. Ɓe yaltoyi e suriire. Laakun kun aroyi, bakki ɗon e sera suriire. Ɓe cippi. Suriire nde ɓe anndaa haa nde ɓe yaara to haa nde ɓe sikki ko aduna goɗɗo ko ɓe woni. Ɓe arno ɓe yi kullu. A senndirtaa hoore nden e bukkol ngol. Fuu no waɗi leeɓi. Ko woni kono homɓe ni? Ɓayni ko yimɓe Arabuɓe. Allah. Tawi ko Masiihu Dajjal. Haala ɗuuɗuka no nder ton. Ɗum ɗo ko goonga. Ko lanndiiɓe kanko Masiihu Dajjal ɓe yewti. Lanndiiɓe piiji buy, haa o lanndiiɓe si tawi Muhammadu nelaama, est-ce que ɓe haɓuno mo? Ko honno, ko honno, ko honno? Ɗum ɗo, gomɗingol ɗum ɗo no waɗɗi en no farli. O Masiihu Dajjal o aroy. O aray, himo jogii goɗɗum ko wayi wa aljanna, himo jogii goɗɗum ko wayi wa yiite. Kono ko wayi wa yiite ko, ko ɗum woni aljanna. Ko wayi wa aljanna ko, ko ɗum woni yiite. Imo, Allah no okki mo doole hay o wurnitay mayɓe. Kala jokkuɗo mo kadi ɗoftii mo, o heɓay neweende e yaajeende e ɓuttu. E o wi'ay ndiyan ɗan yo saajo, ɗan saaja. Kala jokkuɓe mo ɓen ka leydi ka ɓe woni ton, haray ko neweende ton. Ñaameteeji, ko yaretee, piiji, ko neɗɗo wonki faalaa ko haray no heewi ton. Ɓe jaɓanaali mo ɓe, ɓe sonjo, ɓe tampa haa ko jarraboyi. O aroy. Ko Masiihu Iisa bnu Maryam, on cippoto, Indal Manar al Bayda, Dimashq to, sabu Dimashq ko ton ko cippoyto, haray mo e hoore hakkunde gabitanji malaikaaɓe ɗiɗo, o cippo, o ɗaɓɓita Masihu Dajjal, si nani inde makko doga. O yaha noon, o huuɓoya ɓeeɗa e Isa alayhi salam, o ara ɗon, o walla. O wi no jeyaa e ko gomɗinte kadi, wa ghalqi babi tawbi, e sokoygol, uddugol dambugal tuubu buye, amman asima, e on bakkonɗinɗo, ani asima, kono addi alifu lil itlaq asima, fii yo hito ngon yo ngo doƴƴito. Ɗum kadi aray, dambugal tuubu buye sokete. Si naange fuɗiri hirnaange, musiri funnaange, haray hannde kadi mo tuubi, mo tuubaali no fota. Tuubaali haa ɗon haray lanni. Wa raf'i lil Qur'an, no jeyaa ko gomɗinte ko, wona laaɗo humpiti en, wonde Alqur'an on townitoyte, ƴentinte, wal ilmi e ganndal. Alqur'aana e ganndal ngal ƴentay. Honno ƴentirta? Woɓɓe inni ko kaamiluuje ɗen montoto, arata ko ɗiɗi tun hannde kadi. Binndi alaa. Ko ɓuri sellude kon naa ɗum. Haray binndi ɗin no woodi. Ko yimɓe joomiraaɓe gannde hulayɓe Allah ɓen, ko ɓen maayata mula lanni. No ari hadis selluɗo, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Inna Allaha la yanzi'ul ilma intiza'an, aw la yantazi'ul ilma intiza'an minan nasi, aw la yaqbidul ilma intiza'an minan nasi, walakin yaqbidul ilma bi qabdil ulama'i, hatta la yubqi aliman." Riwaya ko, "Hatta la yabqa alimun. Fa yattakhidhu an-nasu ru'usan juhala. Fa yus'alu fa yuftu bi ghayri ilmin. Wa dallu wa adallu." Nelaaɗo maaki, Allah ɓoorata ganndal ngal, wippita ngal, yaltina ngal e ɓerɗe yimɓe ɓen nde wootere. Tawa on tigi waalo ko ganndo, weeta tawa o anndaa e huunde. Kono ko honno o ɓorirta ganndal ngal, o ɗuytira ngal, o meha ngal, haa ngal mula? Ko waɗugol karamokooɓe. Tawa karamokoojo mayɗo o, o heɓataa wa makko lontotooɗo mo. Toujours no ɗuytaade, no ɗuytaade, no ɗuytaade. O wi haa hara o heddinaali hannde kadi ganndo. Ma hara luttaa ganndo hannde kadi. Yimɓe ɓe moƴƴinana hoore mum karamoko. Innu e awa ɗo haray ko ɓee ɗo ɗon tiiɗo, en alaa hannde kadi sinaa ɓee ɗo. Ɓe yattakhidhu nnasu ru'usan juhala. Ɓe waɗa hooreeɓe majjuɓe. Fa su'ilu, ɓen ɓe lande noon fii diina, ɓe suusaa wiide ɓe anndaa. Ko kamɓe lontinaa ɗon, kamɓe woni khalifa o. Ɓe jaabo ko ɓe faala o, awa to haray menen mawɓe amen ko ɗum ɓe maakayno, haray ɗum ɗo do ella alaa, haray menen ko min holla ɗum ɗo. Holla, hombo holli on? Seytaane holli on. Ɓe majja, ɓe majjina yimɓe. Ɗum ɗo aroya. Gomɗingol ɗum no farli. Kama yanzilu Isa, wano Isa cipporoyta noon, anndi Isa no wuuri fewndo ɗo ni, mo ko asama dow ga. Emo wuuri, sellike. Honno o wuuriri, enen en anndaa. Kono no pellet mo wuuri. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu bal shubbiha lahu. Ko Allah wi, "Inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya." Tawaffi huna bi maana at-tanwim. Ɗo ko ɗaanagol, na wargol. Isa cippoto yaqtulu dajjala. Wi dajjala, fayin oɗo laamu ko itlaq fii no hito ngon ɗumanno. O wara Masihu Dajjal. Masihu Isa wara Masihu Dajjal. Ɗum kadi gomɗingol ɗum no farli. Wa fathi Ya'juja, e uttoygo kadi Ya'juja wa Ma'juj. Ɓen ɗon kadi ko tagoore, e iɓe sakka nokku goo, ɓe udda. Ɓen ɗon, ɓe udditoyte, ɓe yalta. Woɓɓe ni ko ɓe Chinois ɓe, woɓɓe no wi'i na ɓee ɗo. Ko Allah anndi, tangina wona ɓee ɗo. Woɓɓe goo. No kadi ko e maandeeji darngal jeyaa. Wa khasfin wala. E dimbagol leydi ndin, cuuɗi e yimɓe muta ka nder leydi, ɗum jokkondira. Sallallahu alaihi wasallam, khasfun fil mashriq, wa khasfun fil maghrib, wa khasfun fi jaziratil arab. E dimballe ɗiɗi. Dimbande goo ka funnaange, dimbande goo ka hirnaange, dimbande goo e île arabe ɓen. Ɗum ɗo kadi waɗay, jokkondiray kadi, waala jokkondiray. Ɗum ɗo gomɗingol ɗum ko farilla. Ɗum ko e maandeeji darngal jeyaa. No jeyaa e ko Laaɗo humpiti, tawa ko e maandeeji darngal jeyaa, no waɗɗii en gomɗingol naari yiite, tasuuqu nnaasa, e nge sogga yimɓe ɓen, naɓa ɓe ardal hashri, ka leydi ka mooɓondirtee fii hasboore nden ɗon. Ɗum ko Shaam. Ɗo sallallahu alaihi wasallam maaki en, maakani en, "Annaaru takhruju min qa'ri alan, tasuuqu nnaas, tabiitu haythu baatu wa taqiilu haythu qaalu." Na yiite go yaltoyay e nder Adan. Adan ko deuxième capitale Yaman ngal. Ko ton ngen yiite immoyto. Nge sogga yimɓe, yimɓe ndoga. Nge iwtira ɓaawo, nge yaara ɗum. Si ɓe waalike, ɓe ɗaanike, nge ara haa takko ɗon, nge wona ɗon. Si ɓe yahi haa ñalli ɓen, yo ɓe fowto, kanke kadi nge fowto. Ɓe no mahen ɗon. Nge, si ɓe neeɓi tun, nge fokkitana ɓe kadi, ɓe doga kadi. Ɓe yaara ɗon haa ɓe hewtoya Shaam. Ko ton hashru on, ko ton watte. Ɗum ko goonga. Wa fitnatil mahya, e fitina ngurndan. Ɗum ko Allah sallallahu alaihi wasallam humpiti en. Fitina ngurndan, woɓɓe inni ko keeferaagal, yaltugol diina. Woɓɓe inni o, ko kala ko defi on tigi waggol bakkaatu, maa defi on tigi accitugol farillaaji ko Allah farlino hoore makko, woni fitina. Ko ɗum woni, jawdi ko fitina, no ara fitina. "Innama amwalukum wa awladukum fitna." Jawle e ɓiɓɓe ko fitina. Sonna ko fitina. Laamu ko fitina. Fitinaaji no ɗuuɗi. Ɗum ko goonga, Allah ɗum humpiti en, ɗum ko goonga. Wa dammil qabri, e tap hiɓɓande qabru on. Qabru hiɓɓay. Si ko keefeero, Allah sallallahu maakani en wonde qabru ndun hiɓɓoto, ɓiƴa mo haa cabibirɗe makko ɗe luutondira. Ɗi ga, ɗi ara ɗi naatoya ga wa ni. Hakken ko ɓiyi haa waawa gaara o. Tawi sa ari a tawata qabru on no asiranoo non, a tawata hiɓɓodiri mo muɓi. Kono ko ma'ana wonɗo ton mo enen en waata anndude. Ko pellet waɗay. Amma si ko julɗo, ko ɓijata ɗon ko naande makko lettugol mo. Ko wano neeniraawo hirbotoo payko muɗum, baka kun e muɗum. Ko non qabru on waɗirta neɗɗo julɗo. Ɗum no kadi gomɗingol ɗum ko goonga. Wa bi adhabil qabri, lette qabru ɗen kadi, Nabi sallallahu alaihi wasallam humpiti en wonde lette qabru no woodi. O rewno e qabruuji ɗiɗi, o inni, "Innahuma la yu'adhabani. Wa ma yu'adhabani fi kabir. Amma ahaduhuma fa kana yamshi fi namima, wa amma al-akhar fa kana la yastanzihu min al-bawli, aw la yastatiru min al-bawli."